Dukhuli, nde ɓe naatata, aleykum, e dow mon, bi gayri isti'danin, taw ɓe cakkitinaaki, ba'dahunna, caggal ɗiɗo waktuuji tati. Ɗiɗo kay tati so ɓenni, ɓeeɗo so ɓe ngari tan yo ɓe porko ɓe naata. A nani de, ɗum woni ko hum kamɓe tawafuna, ko ɓe yiilotooɓe aleykum e dow mon, lil khidmati, e gollande on. Ba'dukum, yoga mon, ta'ifun, ko ko yiilotoo ala ba'din, e dow yoga. Kadhalika, hono no Allah feññiniri ko jangta ɗo ko ni, yubayyinu Allahu lakum, Allah ne feññinana on al ayati, ñaawooje makko. Wallahu, Allah, alimun, ko ganndo, hakimun, karallo. Allah wi, wa ida balaga, so heɓti al atfalu, sukaaɓe, minkum, jeyaaɓe e mon, al huluma, koyɗi. Naane o wiino ma ko cukalel ngel yettaaki duuɓi kellifuya. Jooni sukaaɓe mon njettiima kellifuya. Falyasta'dinu, yo ɓe cakkitino waktuuji ɗi pop. Wota ɓe naate dow mon, ɓe konkaani baafal walla mbiyani assalamu aleykum. Kama sta'dana, hono no sakkitirori alladina ɓen min qablihim, adinooɓe ɓe, ko njanngunoɗen naane ko, no ɓe mbattani kamɓe ko'e maɓɓe, yo ɓe mbattu waɗde noon. Kadhalika, ko hono ni, yubayyinu Allahu lakum, Allah ne feññinana on ayati, aayeeje makko. Wallahu, Allah, alimun, ko ganndo, hakimun, karallo. Sadaqa Allahu al-azim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى، Allah wi, wal qawaidu, ɓen jooɗiiɓe, minan nisaa'i, immaade e rewɓe. Qa'adna, ɓe ɓe njooɗi, anil haydi, gaafi layru, wal waladi, walla jibinde, li kibarihinna, sabu manngu maɓɓe. Allaati, ɓen rewɓe ɓe ngannduɗaa, laa yarjuuna, ɗaminaaki, njortaaki, nikaahan, reseede, walla mbiyaa wondeede, fa laysa alayhinna, alaa e ɓen ɗon, junaahun, bakkaat, an yada'na, nde ɓe ngoppata, ɓe ngittata, siyaabahunna, comci maɓɓe, gayra mutabarrijaatin, ɓe nganaa feññinoriiɓe, bi ziinatin, e cinkal. Wa an yasta'fifna, nde ɓe ɓurnotoo ittude ɗum, khayrun lahunna, ɓuri moƴƴande rewɓe ɓe. Wallahu, Allah, sami'un, ko nanoowo ko haalete, alimun, ko ganndo ko woni e nder ɓerɗe. Allah wi ko so debbo naywi, hankadi o ɗaminaaki reseede walla goɗɗum, ene sella e makko o itta ko suurotonoo ko, ko wayno kaalaaji e ko nanndi heen. A ndaari ɗum ɗo, a ndaari enen no ngooruɗen ni, neɗɗo ma naywa nde watta muuwaade, nde woni suka nde muuwotaako. Anndi ka ɗum kam lunndiima yamiroore Allah. Laysa harajun, bakkaat alaa, alal a'ma, e dow gumɗo, wala harajun, bakkaat alaa, alal a'raji, e dow laƴooɓe, wala harajun, bakkaat alaa, alal maridi, e ñawɗo, fi mu'akalati, e ñaamdude, a nanii de, e ñaamdude muqabilihim, hono maɓɓe en. Gumɗo e gumɗo ñaamde. A nanii de, a nanii de, ɗum woni ko wi laƴoowo e laƴoowo ñaamde. Wala harajun, bakkaat alaa, ala anfusikum, e dow ko'e mon, an ta'kulu, nde ñaamoton, min biyutikum, immaade e cuuɗi mon, walla cuuɗi ɓiɓɓe mon, aw biyuti, walla cuuɗi abaikum, waabiraaɓe mon, aw biyuti, walla cuuɗi ummahatikum, yummiraaɓe mon, aw biyuti, walla cuuɗi ikhwanikum, musiɓɓe mon, aw biyuti, walla cuuɗi akhawatikum, baniraaɓe mon rewɓe, aw biyuti, walla cuuɗi a'mamikum, wappañiraaɓe mooɗon, aw biyuti, walla cuuɗi ammatikum, ammatikum ko debbo jiiduɗo e bamma, yumma e baaba, walla baaba walla yumma. Aw biyuti, walla cuuɗi akhwalikum, kaawiraaɓe mon worɓe. Aw biyuti, walla cuuɗi khalatikum, kaawiraaɓe mon rewɓe. Ɗum woni debbo jiiduɗo e yumma. Aw ma malaktum, walla ko njeyɗon mafatihahu, coccirɗe muɗum. Aw sadiqikum, walla galle galle giɗo ma. Al ma'ana yajuuzu ene dago, al aklu ñaamde min buyuti ne cuuɗi, man zukira ɓeen jangtaaɓe ɗo, wa in lam yahduru hay so ɓe ngalaa ɗoon, ñaama galleeji maɓɓe. Ida alima condition noon sa anndi, ridahum weleede ɓe bihi e ko ñaamata toon ko. Sa anndi welani joomum de wata waɗ. Laysa alaykum alaa e dow mon junahum bakkat. Allah wi an ta'kulu nde ñaamoton jami'an oɗon ndenti. No mbatten e galleeji men ni la'al gootal yimɓe fof kuufa. Ƴewtan nde deftere alaa ko nde acci. Allah wi ɗum bakkat alaa. Aw walla ashtatan ñaamon oɗon ceerti. No njiireten e gure mawɗe ɗe. Fawee dow taabal tan gooto fof ɓama asettel mum ñeɗa heen. Hay huunde alaa heen. Allah wi fa ida dahaltum so naati buyutan cuuɗi mooɗon. La ahadun biha hay gooto alaa toon. Fa sallimu calmine ala anfusikum e ko'e mon. Mbiye qulu mbiyon assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Sa naati huɓeere hay gooto alaa heen walla galle, ko ɗum ɗo kaalata. Fa innal malaikata malaikaaji taruddu alaykum nduttina e mooɗon. Wa in kana biha ahadun so tawi noon aɗa anndi neɗɗo no toon, fa sallimu calmine alayhim e maɓɓe. Tahiyatan calminaali min indillahi gimmoriiɗi to Allah, mubarakatan baɗaaɗi barke, tayyibatan anani de laaɓɗi, ɗi ngannduɗaa Allah ene yoɓa heen baraaji. Kadhalika ko hono ni, yubayyinu Allahu lakum, Allah ene feññinana on al ayati maaleeji diine mooɗon, la'allakum mbele onon ta'qiluna oɗon paama. Innamal mu'minuna ay gooŋɗinɓe Allah. A nanii de, alladina ko ɓeen amanu billahi gooŋɗinɓe Allah, wa rasulihi gooŋɗini nelaaɗo Allah. Ay ɓeen wa ida kanu so laatiima ma'ahu wondude nelaaɗo, ala amrin e kabaaru jami'in denndinanteeɗo, ana walla mbiya denndinteeɗo, ka khutbatil jumu'ati, ko wayno khutba ñande aljuma. A nanii de, lam yadhabu ɓe njaata. Ɗum woni ko wi, wal a'yadi e juldeeli, wal hurubi e golwole, wal hadisu e nanii de haala, wa ghayru dhalika. Wa kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nelaaɗo, ida sa'ida al minbara, so ŋabbe dow konngol newal, yawmal jumu'ati, ñande aljuma, wa arada, tawa ene yiɗi, arrajulu, gorko, an yakhruja, nde yaltata. A nanii de, gorko ne yiɗi yaltude minal masjidi, immaade misiida, li hajatin, batte haaju, aw udhrin, walla nganto, lam yakhruj, o yaltata, hatta yaquma, ha o daro, tijaha nabiyyi, huccide annabi sallallahu alayhi wa sallam, bi haysu nokku yarahu, annabi ne yiya mo, fa ya'rifu, annabi annda, aw a nanii de, annahu innama qama, o ɗo saayi dariima, li yasta'dhana, haw sakkitine, fa ya'dhana, annabi sakkitina, liman sha'a, kala mo jola, e minhum, e maɓɓe. A nanii de, minhum, e maɓɓe, o sakkitina kala mo jola e maɓɓe. E nii de woni no Allah wiiri. A nanii de, ɗum woni ko wiyatta yasta'dhinuhu, ha ɓe cakkitinanoo mo. Inna alladhina, ɓeen, yasta'dhinunaka, ɓe ne cakkitino ma. Ulaika alladhina, ɓeen ngoni ɓeen, yu'minuna billahi, ɓe ne ngoonɗini Allah, wa rasulihi, e nelaaɗo Allah. Allah wi, fa idha sta'dhanuka, so ɓe cakkitini ma ma, li ba'di sha'nihim, yoga e kabaaru maɓɓe, fa adhan, sakkitin, liman shi'ta, kala mo njolaɗaa, minhum, e maɓɓe, bil insirafi, firlitaade. Wastaghfirillaha, imsino Allah, lahum, wonande ɓe, imsinano ɓe Allah. Inna Allaha, Allah, ghafurun, ko jaafotooɗo, rahimun, jurmotooɗo. Allah wi, la taj'alu, wata mbaɗe, du'a, a noddaango, ar rasuli, nelaaɗo Allah, baynakum, hakkunde mon, ka du'a'i, hono noddaango, ba'dikum, yoga mon, ba'dan, yoga. No gooto men noddirta goɗɗo o ni, Allah wi, wata noddire no nelaaɗo Allah. Bi an taqulu, mbiya mo, ya Muhammad, alaa wata wi mo noon. Bal qulu, mbiya, ya Nabiyallahi, e hey ma annabi Allah, ya Rasulallahi, E hey ma Nelaaɗo Allah, fi liinin e yankinaare, wa tawaadu'in kadi ko fi liinin e newaare, wa tawaadu'in e yankinaade, wa khafdi e lesɗinde sawtin daande muɗum. Saɗa haalda e makko ko ndaani. A nani de, la tunaaduhu, wata noddire Nelaaɗo Allah bismihi e innde makko. Fa taqulu mbiyen ya Muhammad, wala bi kunyatihi, wona soowoore makko. Fa taqulu mbiyen mo ya Abal Qasim, bal ɗaccu naaduhu noddire mo, wa khatibuhu kaaldire e makko, mbiɗe mo, watto e nani de, wa takrimi e teddinde mo, wa tawqiri kadi ko mawninde mo, bi an taqulu mbiyon, ya Rasulallahi, ya Nabiyallahi, ya Imamal Mursalina, ya Rasula Rabbil Alamina, ya Khatiman Nabiyina, wa ghayru dhalika. Ko ɗeɗo innde o noddirte. Wastufida naftama min al ayati e aya, annahu e nder aya o la yajuzu dagotako, nida'u noddude annabi, annabi, bi ghayri ko jiida ma yufidu ko ne nafta, at ta'zimu mawninde mo. La fi hayatihi, wona sanga ngurdam makko, wala ba'da wafatihi, wona caggal iwde mo e aduna. Wa bi hadha ko ɗum ɗo, yu'lamu ene ande, anna man istakhaffa, kala koyfinɗo bi janibihi e bannge annabi. Mbiɗa annabi ko neɗɗo tan, sallallahu alayhi wa sallam, fa huwa on kafirun ko kefeero, mal'unun kuɗaaɗo, fi dunya to aduna, wal akhirati e to laakhara. E sella, qad ya'lamu Allahu, Allah ene andi, alladhina ɓen yatasallaluna ɓe ndewino, minkum e mon liwazan e oñaare walla yaltude, falyahdhar yo rento, alladhina ɓen yukhalifuna ɓe ne lundo, an amrihi ga yamiroore Allah walla nelaaɗo Allah, an tusibahum nde heɓata ɓe fitnatun balaw, aw yusibahum walla heɓa ɓe adhabun lepte alimun musde. Ala ko goonga, inna ma fi samawati, ko woni asamanuji, wal ardi e leyɗeele, lillahi ko Allah jeyi. Qad ya'lamu, Allah ne andi ma antum alayhi, ko gonɗon e mun onon deftaaɓe yo ndew Allah, alayhi e mun min al imani wan nifaqi. Wa ya'lamu, Allah ene andi, yawma ñene yurja'una ɓe duttinte ilayhi fewde e makko, fa yunabbi'uhum o feññinana ɓe, fihi toon bima amilu ko ɓe golli golle moƴƴe bonɗe. Wallahu Allah alimun ko ganndo bi kulli shay'in kala hunde. Suratul Furqani, makkiyatun illa walladhina la yad'una ma'a Allah 77 aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi tabaraka towi. Alladhi on Allah. Nazzala jippinɗo al furqana Qur'ana. Sa yi Qur'ana wiyama furqana, li annahu sabu Qur'ana farraqa serni bayna al haqqi hakkunde gonga wal batili e fenande. O jippini ɗum ala abdihi koye dow maccuɗo makko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Liyakuna ha Qur'ana o laato nadhiran ko jertingol lil alamina wonande yimɓe e jinneji, kono maleykaji ngala hen. Alladhi on Allah mulku samawati, laameteri asamanuji wal ardi e leyɗele, lahu ko kanko jeyi. Walam yattakhid, Allah jogitaki waladan ɓiɗɗo, walam yakun lahu latanaki mo sharikun dendidiɗo fil mulki e laamu makko. Wa khalaqa, Allah tagi kulla shay'in kala hunde nde o jola tagde, fa qaddarahu o fondi ɗum tagdiran kaddi fondugol. Wattakhadhu, heferɓe jogitima alihatan allaɓe min dunihi ga Allah. Allaɓe ɓe la yakhluquna tagata shay'an hay hunde. Wa hum kanji allaji ɗi bom yukhlaquna ko ɗi tagaɗi. Wala yamlikuna ɗi jeyanta li anfusihim ko e majje darran lorɗi duña ɗum. Wala naf'an wana nafoore ɗi pooɗa yettoɗi. Wala yamlikuna sanamuji jeyata kattanta mawtan mayde wala hayatan wana gurdam. Wala nushuran wana immitinde mayɓe. Wa qala alladhina kafaru wi ɓen yedduɓe, in hadha wonani oɗo alqur'ana illa so wana ifkun ko fenande, iftarahu fepindi fenande nde Muhammadun ko Muhammad. Wa a'anahu walli mo alayhi e fepindade fenande nde qawmun yimɓe akharuna woɗɓe, wa hum min ahlil kitabi. Allah wi faqad ja'u ɓe gaddi zulman. Zulman tooñannge, wa zuuran e keefeeru, walla mbiya zulman keefeeru, wa zuuran e fenaande. Wa qaalu, ɓe mbi kadi, huwa Qur'aana asaatiiru ko penaale al awwaliina adiiɓe. Iktatabaha, o winndiniima Qur'aana immaade e yimɓe, fa hiya Qur'aana tumla ene jannge alayhi e makko, yahfadaha, hawreena Qur'aana, bukratan subaka wa asilan e kikiiɗe. Allah wi sabu ruttinande ɓe haala. Qul wi anzalahu jippini Qur'aana, alladi on Allah mo ngannduɗaa ya'lamu gannduɗo, ma nani de assirra ko suuɗi, fi samawati e asamanuuji wal ardi e leyɗeele. Innahu kanko Allah, kana o siforiima gafuran ko jaafantooɗo juulɓe, rahiman bihim jurmotooɗo ɓe. Wa qaalu ɓe mbi ma li hadha rasuli, holko dañi oɗo nelaaɗo, ya'kulu ta'ama omo ñaama ñaamde, batte hoɗum ko nelaaɗo omo ñaama ñaamde, wa yamshi omo yaha fil aswaqi e jeereeji, ko malakun maleyka, fa yakuna maleyka o laato nadiran ko jeertinoowo ma'ahu wondude e makko, yusaddiquhu gooŋɗinana mo wiya ko nelaaɗo, aw yulqa walla werle ilayhi fewde e makko, kanzun ngalu minas sama'i few immaade dow asamanuuji, yunfiquhu o wona e nafqude e ngaluuji ɗi, wala yahtaju o hatojinta ilal mashi yaade fil aswaqi e jeereeji, li talabi sabu dartoyde toon almaashi nguura muɗum, aw takunu lahu walla laatanoomo jannatun gese, ya'kulu omo ñaama min ha e gese ɗe. Wa qala wi alzalimuna tooñirɓe ko'e mumen keefeeru, in tattabi'una on ndewaani illa so wonaa rajulan gorko mashuran bilɗaaɗo e dow haqqille mum. Ɓe mbi nelaaɗo Allah ko kaangaaɗo. On Allah wi unzur ndaar kayfa darabu laka, holno ɓe mbaɗanma al amsalu tindi walla honooji wonde ka kaangaaɗo. Wa dallu ɓe majjiri bidalika batte kaaɗo haala anil huda ga peewal. Fala yastati'una ɓe kattanta sabilan laawol ilayhi fewde e peewal. Tabaraka heewi moƴƴereeji. Holi on hono Allah? Alladi on Allah in sha'a so jolaama ja'ala laka o waɗanma hayran ko ɓuri moƴƴude min dhalika alladi qaluhu immaade e nden huunde nde ɓe kaali minal kanzi immaade e ngalu wal bustani e gese jannatin aljannaaji tajril anharu caangli ene ngila min tahtiha e les aljannaaji ɗi. Wa yaj'alu Allah, wa yaj'al laka Allah waɗanma qusuran soorooji kadi. Bal ɗaccu kazzabu ɓe penni bissaa'ati e darnga. Wa a'tadna min kebli sa'iran jeynge huɓɓooɓe liman kazzaba wonande on pennuɗo bissaa'ati e darnga. A nani de ɗum woni ko wi. Idha ra'athum, so a nani de ɗum woni ko wi. Idha ra'athum, so ɓe njii jeynge nge min makanin immaade e nokku ba'idin goɗɗuɗo, sami'u laha ɓe nanana jeynge nge taghayyuzan dulɓitaali wa zafiran e ŋaakaali. A nani de ɗum woni ko wi. Wa idha ulqu, so ɓe mberlaama minha e nder jeynge nge makanan nokku dayyiqan ɓittuɗo, ƴewtan ɗum ɗo muqarranina eɓe kaɓɓondira eɓe cindondira juuɗe ɗe e koyɗe ɗe e daande nde ne lunki ƴinaane haɓɓa joomum ne tumpili noon e nder jahannama. Da'aw ɓe nodda hunaalika toon suburan halkaare. Ɓe mbiye la tad'u wata nodde al yawma hannde suburan halkaare wahidan wootere. Wad'u nodde suburan kalkale kasiran keewɗe. Nde wonno neɗɗo anndata feere mum boni so wonaa naata jahannama. Qul wi adhalika al madhkur, mata ko jangtaɗo minal wa'idi e cabbooje wa sifati naari e sifa jeynge khayrun walla ko aljanna al khuldi caasal allati o aljanna wu'idaha ene fodana naatde ɗum al muttaquna hulɓe Allah. Kanat lahum ene laatani hulɓe Allah ɓe e gandal Allah jazaan jobdi wa masiran e ruttorde. Lahum ene woodani ɓe fiha e aljanna ma yasha'una kala ko ɓe njola khalidina ko ɓe sasooɓe. Kana laatima fodoore nde ɗo a nani de mas'ulan a nani kana laatima wa'adan ko fodoore mas'ulan lamndeteende ala rabbika e joome. Ɓe nani de woni lamndugol joome ngol. Rabbana. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika. E ɗum woni ko o wi. Wa yawma nahshuru, ñande min ngimmitini. Wa ma ya'buduna, e ko ɓe ndewa min dunillahi ga Allah. E maleykaaji, e Isa, e Uzayru, e jinneeji. Fa yaqulu, Allah wiya, antum, yati onon, adlaltum, woni majjinɓe, ibadi, jiyaaɓam, haula'i, ɓeeɗo. Allah wiya noon Isa e Uzayru en, onon liɓi ɓe e majjere. Am walla hum, kamɓe, dallu, woni majjuɓe, as-sabila, laawol wonande ko'e mumen. Qalu, ɓe mbiya, subhanaka, senaade woodaniima. Tanzihan laka amma la yaliqu bika, ma kana yanbaghi, haananaani min. E manani de, ma kana haanani, yanbaghi, ene ñiiɓa, lana, wonande min, an nattakhidha, nde min jogitto, min awliya'a, e allaaɓe, min dunika, ga ma. Walakin, kono, matta'tahum, a dakmiti wiiɓe ko min Allah ɓe, wa aba'ahum, dakmitɗa waabiraaɓe maɓɓe, hatta nasu, haa ɓe ngoppi, azzikra, waaju, walla limanaagal, walla Qur'aana. Wa kanu, ɓe laatima, qawman, ko ɓe yimɓe, buuran, halkiiɓe. Allah wi, faqad kazzabukum, ɓe penni on, onon rewnooɓe e rewanooɓe, bima taquluna, e ko kaaloton, fama yastati'una, ɓe kattanta, sarfan, dunje leepte ga maɓɓe, wala darran, wala nasran, wala ballo kaɗanoowo ɓe leepte ɗe. Wa man yadlim, kala mo heefori ɗi, minkum, e mon, nuziqhu, min menna joomum, a nanii de, adaban, leepte, kabiran, cattuɗe, ñande laakhara. Allah wi, wa ma arsalna, min nelaani, qablaka, ko adii ma, min al mursalina, e nelaaɓe, illa, so wonaa, innahum, nelaaɓe ɓe, la ya'kuluna, eɓe ñaama, at-ta'ama, ñaamde, wa yamshuna, eɓe njaha, fil aswaqi, e jeereeji, fa anta, aan o Muhammad, misluhum, ka hono maɓɓe, fi dhalika, e ko haalaa ko. Wa qad qila lahum, nelaaɓe ɓennuɓe ɓe mbiyananooma, misla yeru ma qila laka, ko mbiyanaɗaa ko. Allah wi, wa ja'alna, min mbaɗi, ba'dakum, yoga mon, fitnatan, ko jarribuya, li ba'din, wonande yoga. Ibtuliya, jarriboraama, al-ghaniyu, galo, bil faqiri, e baasɗo. Wa sahihu, celluɗo, jarriboraama, bil maridi, e ñawɗo. Wa sharifu, tedduɗo, jarriboraama, bil wadi'i, omo teddaani. A nani ko wi, yaqulu as-sani fi kulli mali, la akunu kal awwal. Atasbiruna, yati Allah wi mi waɗi ɗum, atasbiruna, yati oɗon muña ko nanoton e maɓɓe ko. Aan o jogiiɗo jawdi, miskineeɓe ɓe, ɓe mbiyete tan, alaa fof ɗo rewete, ɗo ɓe njooɗii fof dañan ko ɓe kaaleema. Nde wonnoo kamɓe kadi ɓe ngalaa, ɓe alaa ko welata ɓe, sanaa ko njogiɗaa ko fof ngittaa kokkaa ɓe. Ko miijo ɓe njogii. Hay so a hokkii joomum seeɗa, so a wayrii hokkude ɗum tan, ko pelooje partout. Ɗum woni jarribuya o. Eyi, nani de, ɗum woni ko wi. Wa kana, laatima, rabbuka, joome, basiran, ko jiyoowo. On mo ngannduɗaa ene ƴeŋƴo. Wa qala alladhina, wi ɓen, la yarjuna, ɓe kulaani, liqa'ana, kawrangal amen. Lawla, ko haɗi, unzila, jippine, alayna, e dow amen, almalaikatu, maleykaaji. Fa kanu, maleykaaji ɗi laato, rusulan, ko nelaaɓe, ilayna, fewde e amen. Aw nara, walla min njiya, rabbana, joomi amen. Fa nukhbara, min kabre, bi anna Muhammadan, wonde Muhammad, rasuluhu, ko nelaaɗo makko. Ƴeew tan ka haalan way bonde, Allah hoore mum feeña, wiya ɓe Muhammad ko nelaaɗo mum. Qala ta'ala, laqad istakbaru, ɓe mawnikiniima, fi sha'ni, e kabaaru, anfusihim, ko e maɓɓe, wa ataw, ɓe mbewi, utuwwan, bewre, kabiran, mawnde, sabu ndaartude ɓe yiide Allah ga aduna ga. Allah wi, yawma yarawna, ñande ɓe njii, almalaikata, maleykaaji, fi jumlatil khalaiqi, e tenndaangal tagoore, ñande woni ñande darnga, la bushra, mbelemma alaa, yawma idin, ñande heen, lil mujrimina, wonande heeferɓe. Wa yaquluna, ɓe mbiye, hijran, heeɗo, mahjuran, heedaango, ala adatihim fi dunya, idha nazalat bihim shidda. Wa qadimna, Allah wi min paanditi, ila, fewde, ma amilu, ko ɓe ngolli, min amalin, e golle moƴƴe, ko wayno sadak walla jokkere enɗam walla teddinde koɗo, walla a nanii de faabaade cuniiɗo ga aduna ga. Fa ja'alnahu, min mbaɗa golle ɗe, haba'an, ko ɗe punndi, mansuran, ƴaraaɗe. Allah wi, ashabul jannati, yimɓe aljanna, yawma idin, ñande darnga, khayrun, ɓuri moƴƴude, mustaqarran, ñiiɓirde, minal kafirina, heeferɓe ga aduna ga. Wa ahsanu, ɓuri moƴƴude, Maqilan, ñallirde. A nani de, ɗum woni ko wi ɗo ñallinte naange hoore. Ɗum woni ko wi. Allah wi, yawma tashaqqaqu. Ñande seeki assama'u, asamaan. Bil ghamami, e duule. Wa nuzzila, jippine, al malaikatu, maleykaaji, ko kala asamaan. Tanzilan, jippingol. Ɗum woni ñalawma darnga. Al mulku, laamu, yawma idin, ñande heen, al haqqu, e goonga. Lirrahmani, ko Allah jeyi. Hay gooto o renndaani. Wa kana, laatiima on ñalawma, yawman, ko ñalawma, asiran, cattuɗo. Alal kafirina, e heeferɓe. Lunndiima juulɓe. Wa yawma ya'addu, ñande ŋati. Al-zalimu, keefeero. Uqbatu bnu Abi Mu'aytin. Oo ɗo ñande jogori ŋadde. Ɗum woni o haalino, o seenino Allah ko gooto. Nelaaɗo Allah, Muhammad ko nelaaɗo Allah. Caggal mum o wonti keefeero, sabu dartude weli Ubay ibni Khalafi. Ala yadayhi, e juuɗe makko. Yaqulu, o wiya, ya laytani, haananiino mi. Ittakhadhtu, mi jogitiima, sabilan, laawol. Ma'a rasuli, wondude e nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Wa dhalika, ɗum ɗon. Annahu, Uqbata o, a nani des, annahu, kanko Uqba, sana'a, o fewni, ta'ama, ñaamde. Wa da'a annasa, o noddi yimɓe. Wa da'a ilayhi, yo ngar ñaama ñaamde nde. Omo waɗi ɓe invitation. Wa da'a rasulullahi, o noddi nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, yo ar ñaama. Falamma qadima ta'amu, nden ñaamde nde ɓattinaama. Qala rasulullahi, nelaaɗo Allah wi, sallallahu alayhi wa sallam, ma ana, wona min o Muhammad, bi akilin, miɗa ñaama, ta'amaka, ñaamde ma, hatta tashhada, haa ceedoɗa, an wonde la ilaha, deweteeɗo alaa illa Allahu, so wonaa Allah. Wa anni, min o Muhammad, Muhammad rasulullahi, ko mi nelaaɗo Allah. Ƴeewtan fa fa'ala, o waɗi. Addani mo jaɓde waɗde ɗum noon. Kamɓe ko ɓe haaray sireeɓe no feewi. Eɓe njiɗno ñaamaneede. O yiɗa nelaaɗo Allah yalta ñaamaani. O jaɓi ɗoon Allah. Fa akala rasulullahi, nelaaɗo Allah ñaami, min ta'amihi, e ñaamde makko. Wa kana Uqbatu, laatiima Uqba hono joom ñaamde o, sadiqan, ko sehil, li Ubay ibni Khalaf. Falamma ukhbira bi dhalika, nden Ubayyu habraama wonde Uqba jaɓi Allah. Qala lahu, o wi mo, ya Uqbata, e he ma Uqba, min kay mi nani saba'ata, a ooñiima, mi nani a ooñiima. Qala, o wi, la, alaa, walakin, kono, dakhala alayya rajulun, gorko naati gallam, fa aba, gorko o sali, an ya'kula, nde ñaamata, ta'ami, ñaamdam, illa, so wona, an ashhada lahu, nde ceettantomomi. Fastahyaytu, kersumi, an yakhruja, nde o yaltata, min bayti, immaade ɗo gallam ɗo, wa lam yut'im, taw o ñaamaani. Fa shahidtu lahu, ceedani momi, wonde ko Allah ko gooto, kanko ko nelaaɗo. Fa ta'ima, o ñaami. Fa qala, ƴeewtan Ubayyu wi, ma ana radin anka. Min mi jogoraani weleede ko kaalɗa ko. Hatta ta'tiyahu, haa ngara e Muhammad, fa tabzuqa, tutta, fi wajhihi, e yeeso Muhammad. O wi abada o jaɓata, on jaɓaani Allah. So wonaa ɓe njaha haa o yiya nelaaɗo Allah, o tutta yeeso nelaaɗo Allah. Fa fa'ala dhalika Uqbatu, ƴeewtan Uqba waɗi ɗum. Fa aada, rutti, buzaquhu, tuutaaɗe makko ɗe, ala wajhi, e yeeso makko, fa hariqahu, huɓɓi yeeso ngo. O yaltin tuutaaɗe ɗe hunuko. Nde ɗe njalti hunuko makko tan, Allah ruttini tuutaaɗe ɗe yeeso makko, huɓɓi yeeso ngo. Fa qala rasulullahi, nelaaɗo Allah wi mo, sallallahu alayhi wa sallam, la araka, mi yiyataama, kharija, boowal Makkata, Makka, illa alawtu ra'saka, so wonaa mi taƴira daande ma, bissayfi, e silaama. Kala ñande njiimaami caggal Makka, ñande mo mi taƴan daande ma. Awa feere makko boni, fa usira, o daha yawma Badri, ñande Badri. O daha, o adda, fa Allah a yamiri Seydina Ali, fa qatalahu, wari mo. Wa ta'ana nabiyyu, annabi yuwi Ubayyan, Ubayyu, ay Ubayyu biiɗo yo tuttoye nelaaɗo Allah. Nelaaɗo Allah yuwi mo bi Uhudi, ñande wulde Uhudi, fil mubaziri, kanko e nelaaɗo Allah eɓe njaltiri, enen mbiyata ɓe mbaddi face à face. Nelaaɗo Allah yuwi mo ñande mum, faraja'a ila Makkata, o rutti Makka, wa mata, o maayi. Wa hukmul aya, ñaawoore aya nde, amun, ene huɓtodini, fi kulli sahibayni, kala wondiiɓe ɗiɗo, ijtama'a, rennduɓe, ala ma'siyatillahi, dow goofol Allah. Kala yimɓe rennduɓe e goofol Allah, eɓe naata ɗo ɗo ɓee ɗo naati ɗo. Liwa ruwiya, sabu ko habra, yuhsharul mar'u, neɗɗo ne immitine, ala dini, e laawol, khalilihi, sehil makko. Gooto fof imminte ko e laawol sehil mum. Falyanzur, gooto e men, falyanzur, yo ndaar, ahadakum, gooto e mon, man yukhalil, hol mo watta sehil. Wonaa mo kawruɗaa fof njaadata, omo njaadata moƴƴata e ma. Eyi, ɗum woni ko o wi, ya laytani, haananiino mi, lam attakhid, mi jogitaaki, fulanan, kaari. Ɗum woni Ubayyu o, khalilan, ko sehil. O wi, laqad adallani, wallahi o majjini kam, ani zikri, ga Qur'aana, ba'da, caggal, id ja'ani, nde Qur'aana are am, bi an raddani, o ruttini kam, anil imani, gonɗinde, bihi, e Qur'aana. Wa kana shaytanu, laatima shaytaani, khadulan, ko canjoowo, lil insani, wonande neɗɗo keefeero. Wa qala rasulu, nelaaɗo Allah wi, ya Rabbi, e hey ma jooma, inna qawmi, yimɓam Qurayshiyankooɓe, ittakhadhu, ɓe njogitiima, hadha alqur'ana, oo ɗo alqur'ana, mahjuran, koko hiiɗa, koko oppa. Allah wi, wa kadhalika, hono no min ɓee ɗo min mbaɗiran ma ɓe ni, ja'alna, min mbaɗani, li kulli nabiyyin, kala annabi gadinooɗo ma, aduwwan, añɓe, minal mujrimina, e heeferɓe. Min mbiyatuma an Muhammad, muñño ɓe muññiri ni. Wa kafa bi rabbika, yoni joome, hadiyan, fewnugol, laka, wonande mo, nasiran, e ballo ma, e dow añɓe ma. Wa qala alladhina, wi ɓen, kafaru, yedduɓe, lawla nuzila, ko haɗi jippine, alayhi, e dow Muhammad, alqur'anu, qur'ana, jumlatan, dental, wahidatan, gootal. Ko haɗi qur'ana jippaade e nelaaɗo Allah laawol gootol, hono no Tawreeta e Linjiila e Zabuura njippori ni. Allah jaabi wi, nazzalnahu, min jippini qur'ana kadhalika e sertude, linusabbita, haa min ñimna, bihi, e qur'ana o, fu'adaka, ɓernde ma, wa rattalnahu, a nani de min deggondira mo tartilan e reggondirgol. Atayna bihi, min ngadda e qur'ana o shay'an, huunde, ba'da shay'in, caggal huunde. Allah wi, wala ya'tunaka, ɓe ngaddantama, bi masalin, a nani de e sifa bonnude kabaru ma, illa ji'naka, so wona min ngaddanima bil haqqi, e goonga, mone duña fenaande ɓe ngaddi nde. Wa ahsana, ko ɓuri moƴƴude, tafsiran, feññingol. Alladhina, ɓen, yuhsharuna, ɓe ne ngimmitine, ala wujuhihim, e dow jeese maɓɓe. E ɗum woni ko wi, ila jahannama, fewde jahannama. Ulaika, ɓen, sharrun, ɓuri bonde, makanan, nokku. Ɗum ma mbiya darra, ɗum woni jahannama. Wa adallu, kamɓe ɓuri majjude, sabilan, laawol. Allah wi, wa laqad atayna, wallahi min kokki Musa, annabi Musa, alkitaba, deftere Tawreeta, wa ja'alna, min mbaɗi, ma'ahu, wondude Musa, akhahu, musiɗɗo makko Haruna, Haruna, waziran, ko ballo makko. Fa qulna, min mbi, idhaba, onon ɗiɗo njehe, ilal qawmi, fewde e yimɓe, alladhina, ɓen, kadhabu, fennuɓe, bi ayatina, e kaawisaaji amen. Fa dammarnahum, Allah wi min kalki ɓe tadmiran, halkugol. Wadhkur, siftor, qawma Nuhin, yimɓe annabi Nuhu, lamma kadhabu rusula, nden ɓe penahum, min njooli ɓe, wa ja'alnahum, min mbaɗi ɓe, ayatan, ko ɓe teskuya, linnasi, wonande yimɓe arooɓe caggal maɓɓe. Wa a'tadna, min kebli to laakhara, lil-zalimina, wonande heeferɓe, adhaban, lepte, aliman, musɗe. Wadhkur, siftor, Adan, yimɓe annabi Hudu, wa Thamudan, e yimɓe annabi Salih, wa ashabar rasi, e yimɓe ɓunndu wiyetee ni, ɗum woni yimɓe Shu'aybu, wa qurunan, e yimɓe bayna dhalika, hakkunde ɓee ɗo, kasiran, ni heewi, wa kullan, kala hen gooto, darabna lahu, min mbaɗani ɗum al amthala, tindi, fi iqamati, ñimnude, al hujjati, hujja, alayhim, e maɓɓe, falam nuhlikuhum, abada min kalkani ɓe, illa so wona ba'dal inzari, caggal jeeltingol. Wa kullan, kala gooto e ɓee ɗo, tabbarna, min kalki ɗum, tatbiran, e halkugol. Allah wi, wa laqad ataw, Makkanaaɓe mbirtiima, Makkanaaɓe ngari, alal qaryati, e wuro, allati, ngon wuro, umtirat, tomna e mum, matara, toɓo, assawi, bongo. Ɗum woni yimɓe wuro Annabi Luutu. Afalam yakunu, mate Makkanaaɓe laataaki, yarawnaha, eɓe njiya ɗee ɗoo gure, fi safarihim, e ɗalle maɓɓe, ila Shami, feewde Sham, fa ya'tabiruna, ɓe tesko. Bal, ɗaccu, kanu, Makkanaaɓe laatiima, la yarjuna, ɓe kulaani, nushuran, immitineede, ɗum woni wurtineede, wadde ɓe ngoonɗinta. Allah wi, wa idha ra'awka, so heeferɓe njiima, in yattakhidunaka, ɓe njogittaako ma, illa, so wonaa, huzu'an, ka jalkitteeɗo. Ɓe mbiya, a hadha alladhi, mate ko o woni, ba'atha Allahu, mo Allah neli, rasulan, ko nelaaɗo. A nani de ɓe koyni nelal ngal. A nani de annabi, ɓe koyni annabi ga nelal ngal. Firtata ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam e bannge maɓɓe mo famɗani wonde nelaaɗo Allah. Haala ka ko ɗum firtata. E ɗum woni ko wi, in kada, a nani de, ɓe mbiya ko e maɓɓe. In kada, o ɗo de ɓi, la yudilluna, o majjina en, o firlita en an alihatina, ga sanamuuji men. Lawla, sinno wona on, sabarna, en muñi, alayha, e sanamuuji men. Allah wi, wa sawfa, yama, ya'lamuna, ɓe nganda, hina, saanga, yarawna, nde ɓe njii, al adaba, lepte, iyanane, ŋasnaade to lahara. Man, hol on, adallu, ɓuri majjude, sabilan, laawol. Ara'ayta, Allah wi, habram, man ittakhadha, on jogitiiɗo, ilahahu, allaaɓe mum, hawahu, ko belaaɓe muɗum. Afa anta, yati an, takunu, aɗa laato, wakilan, ka deenoowo, alayhi, e dow on. Am tahsibu, walla aɗa sikka, anna aktharahum, wonde ko heewe maɓɓe, yasma'una, ene nana nanɗe faamgol, aw ya'qiluna, walla eɓe paama ko kaalantaaɓe. In hum, wonaani kamɓe, illa, so wona, kal an'ami, eɓe mbayno neemoraaɗi, bal, ɗaccu, hum, kamɓe, adallu, ɓuri majjude, sabilan, laawol. Allah wi, alam tara, mata ndaarani, ila, feewde, fi'ili, golle, rabbika, joome, kayirta, azzilla, ɓoomri. Tuggande ma ne naange fuɗi, haa naange muta, no Allah watta ɓuuɓeeje ɗe. Walaw sha'a, sinno Allah jolanooma, la ja'alahu, ma o wat ɓuuɓeeje ɗe, sakinan, ko ɗe deeƴɗe, la yazulu, ɗe ndirtirta, bi tulu'i, e ƴellitagol, ashamsi, naange. Summa ja'alna, Allah wi, refti min mbaɗi, ashamsa, naange, alayhi, e dow ɓuumri, dalilan, kan woni tindinorde. Falawla shamsu, sinno wonano naange, ma urifa, anndetaake, azzillu, ɓuumri. Summa qabadnahu, min ɓeydini, ilayna, fewde amen, qabdan, ɓeydugol, yasiran, newingol. Wa huwa alladhi, kanko woni on Allah, ja'ala lakum, baɗanɗo on, allayla, jamma, libasan, ko ɓorneteeri. Ɗum woni koko suurorte. Wan nawma, ɗoyngol, subatan, ko fooftere wonande ɓalli mooɗon. A nani de o addi huunde ne wiyee ɗoyngol. A nani de mbele aɗa acca golle. An kay wona ma ko lelaade poccoɗa. No ɗoyngol ngol ardata ni, ɗum ko kanko tan waawi addirde noon. Mbayra aɗa yawta, walla mbayra aɗa leli no wayi yiɗande ma fooftere. O addira ɗum seeɗa seeɗa, ɗum nanngu ma. Kala nde pinoyɗa tawa ɓanndu ma heɓti hoore mum. Janngo e mum kadi ndawa kucca e golle ma. O Allah nani de, o waɗani en neemaaji ɗi en mbaawa limtude. Wa huwa alladhi, kanko woni on, arsala, goppiɗɗo, arriyaha, keneeli, nushuran, eɗi cakti, bayna yaday, yeeso, rahmatihi, yurmeende makko. O adda henndu, doga haa ɓooya, njiya caggal henndu ndu, o adda yurmeende makko. Allah wi, wa anzalna, min jippini, minas sama'i, immaade to dow asamanuuji, ma'an, ndiyam, ɗam ngannduɗaa, tahuran, laɓɓinoojam, mutahhiran, laaɓɗam. Linuhyiya bihi, haa min ngurtinira ndiyam ɗam, baldatan, leydi, maytan, maayru ndi ñooru, wa nusqiyahu, min njarna ndiyam ɗam, mimma khalaqna, immaade e ɓe min tagi, an'aman, e neemoraaji. Janani de ibilan wa baqaran wa ghanaman wa anasiya, e yimɓe, kasiran, heewɓe. Wa laqad sarrafnahu, Allah wi min pecci ndiyam ɗam, min pirliti ndiyam ɗam, baynahum, hakkunde maɓɓe, liyadhakkaru, haɓe, a nani de, haɓe mbacco. Min nani de, fa aba, sali, aksaru, ko ɓuri heewde, annasi, yimɓe, illa kufuran, so wona yeddude neema Allah. Holno ɓe keewi wiide, mutirna bi naw'i kaza. Addani min toɓeede de ko batte ɗee ɗoo maale, ko lowooru dogi, ko asamaan o hannde ne fiiɗno, min kay miɗa anndi no fiiɗiri ni toɓan. So fiiɗeende ne addanno toɓo, ñalawmaaji ngonɗen hannde ɗi, ɗum ɗo kay ɓenni fiiɗeende, kono toɓo araani. Jaka wonaa ɗum addata ɗum, addata ɗum ko ma joom toɓo o jole accitde toɓo mum. Walaw shi'na, sinno min njolaama, la ba'athna, ma min nel, fi kulli qaryatin, e kala wuro, nadhiran, jeertinoowo. A nanii de, ɗum woni ko yukhawwifu ahlaha, hulɓina yimɓe wuro ngo. Walakin, kono, ba'athnaka, Allah wi min nelii ma, ila ahlil qura kulliha, e denndaangal gure, nadhiran, e a nanii de jeertinde. Allah wi waɗirani ɗum nelaaɗo Allah, li yu'azzima, haa mawna, ajraka, baraaji makko. O waɗiri ɗum ko haa baraaji nelaaɗo Allah mawna. Anndi dañi neleede e aduna he fof tan ko kanko. Amma nelaaɓe ɓennuɓe ɓe, neleteɗaa tan ko e ngoo ɗoo wuro, oɗa nela e ngoya to. Kanko sallallahu alayhi wa sallam, kanko o nela koye fof. Allah wi, fala tuti, wata ɗoofto, alkafirina, heeferɓe, e belaaɗe maɓɓe. Wa jahiduhum, a nanii de hujjondire maɓɓe, haɓire maɓɓe, bihi, e Qur'aana, jihadan, hare kabiran mawnde. Wa huwa alladhi, kanko woni on Allah, maraja, gaccitɗo, albaharayni, maaje ɗiɗi. Ɗe njiida siila, o honni ɗe. Haadha, ngoo ɗoo, adbun, ko welngo, furatun, sanne. Wa haadha, ngoo ɗoo, milhun, ko haaɗngo, ujaajun, rok. Wa ja'ala, Allah waɗi, baynahuma, hakkunde welngo ngo e haaɗngo ngo, barzakhan, heeɗo. A nanii de jillondirta. A nanii de yiiɓe maaje ɗe mbi, so a ɓami ndiyam ɗama to maayo, a weddiima e ɗam ga, a yiyan ne ɗon doga yalta toon, yanta to jeyanoo to. A nanii de ɗum woni ko. O yayi, Ceerno yayi, so ko e butel mbaɗɗa, ɗam wonan dow, ɗam wona les. Wa hijrani he, e nanii de heeɗo, mahjuran heeɗaango. E ɗum woni ko waawi ɗum tan kay ko Allah, ndiyameeje ɗiɗi kodde njettondirta. So wonaa Allah, alaa fof baawɗo gollude ɗum ɗo heddo no woori ni. Wa huwa alladhi, kanko woni on, khalaqa, tagɗo, minal ma'i, immaade e neɗɗo, ma immaade e ndiyam, basharan, neɗɗo. Tagi neɗɗo ko e ndiyam, ɗum woni toɓɓere maniyu. Fa ja'alahu, ƴeew tan, Allah waɗi neɗɗo o nasaban, ko joom asko, wa sihran, e esiraaɓe. Gila ko a nanii de ko toɓɓere, haa o yalta, haa o mawna, haa o resa, haa o resane. Ni tan haala ka firtata. Wa kana, laatiima, rabbuka, joome, qadiran, ko kattanɗo. Wa ya'buduna, heeferɓe ne ndewa, min dunillahi, ga Allah, ma la yanfa'uhum, ko nafataa ɓe so ɓe ndewii ɗum, wa la yadurruhum, lorlataa ɓe so ɓe ndewaani ɗum. Wa kana, laatiima, alkafiru, keefeero, zahiran, ko ballo sheyɗaane, ala rabbihi, e dow joomum. Sheyɗaane nani ɗum woni ko wi. Allah wi, wa ma arsalnaka, min nelaani ma, illa so wonaa mubashiran, ka beltiniroowo aljanna, wa nadhiran, ka jeertiniroowo jeynge. Qul, Muhammad, wiyan Makkanaaɓe, ma as'alukum, mi ñaagaaki on, alayhi, e yettinde on ko nelaami e dow mum ko, min ajrin, e njoɓdi, illa kono man sha'a, ka on jolaaɗo, an yattakhidha, nde jogitto, sabilan, laawol, ila rabbihi, fewde e joomum, bi infaqi malihi, nafqude jawdi mum, fi mardatihi, e weli Allah. Fala amna'uhu dhalika, mi hatta neɗɗo waɗde ɗum. Wa tawakkal, hoolo, alal hayyi, e guurɗo, alladhi, on guurɗo, la yamutu, mo maayata. Wa sabbih, sennu, bihamdi, e yettude mo. Mbiya subhanallahi walhamdulillahi. Wa kafa, heƴi, bihi, e Allah, khabiran, humpitagol, bi zunubi, e bakkatuuji, ibadihi, jiyaaɓe makko. Alladhi, on Allah, khalaqa samawati, tagɗo asamaanuuji, wal arda, e leyɗeele, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde asamaan e leydi, a nani, fi sittati ayyamin, e nder fodde balɗe jeegom. Summa stawa, Allah faanditi, alal arshi, e tagde al arshi makko. Arrahmanu, Allah. Fas'al, lamndo an yimɓe ɓe, bihi, e Allah, khabiran, kumpitagol. A nani, yukhbiruka bi sifatihi. Wa idha qila lahum, so heeferɓe Makka mbiyanaama, usjudu lirrahmani, cujjane biyeteeɗo Rahman, ɗum woni Allah. Qalu, ɓe mbiya, wa man Rahman, hol biyeteeɗo Rahman? An nasjudu, mo miɗen cujjana, lima ta'muruna, e ko njamirta min, wal amru mo wala na'rifuhu, min nganndaa mo. Wa zadahum, ɓeydi ɓe wiyeede Allah Rahman nde, nufuran, woɗɗitaade, limanaagal. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah wi tabaraka mawni. Alladi on Allah ja'ala ma'i e asamanuji burujan laabi. Wa ja'ala fiha o waɗe asamanuji ɗi kadi. Sirajan lampa ɗum woni nange. Wa qamaran o waɗi hen lewru muniran jalbundu. Wa huwa alladi kanko woni on Allah. Ja'ala baɗɗo al-layla jamma wan nahara e ñalawma. Khilfatan ko ɗi lomtondiroji. Ɗum woni ko wi o waɗiri ɗum liman arada wonande on jiɗɗo. An yadhakkara ndi waccoto. Aw arada walla o muuyi. Shukuran yettude nemaji Allah. Allah wi wa ibadur rahman. Ɓen jiyaɓe Allah. Alladhina ɓen jiyaɓe yamshuna ɓen njaha. Hawnanni koykininde jankini alal ardi e dow leydi. Wa idha khatabahum so haalde maɓɓe. Al jahiluna majjuɓe. Haalde maɓɓe ko ɓe jiɗa nande. Qalu ɓe mbiya salaman kisal. Walladhina ɓen yabituna ɓene mbaala. Sujjadan ne cujji wa qiyaman ene ndari. Holmo ɓe mbaɗanta ɗum li rabbihim wonande joomiɓe. Walladhina ɓen yaquluna ɓene mbiya. Rabbana joomi amen isrif firlit. Anna ga amen adaba lebte jahannama jahannama. Joomun ne du'o yalla dandu ɗum e jahannama. Inna adabaha lebte jahannama. Kana laatima gharaman koɗe ñiɓɗe. Innaha lebte jahannama. Sa'at boni mustaqarran ñiɓirde wa muqaman kadi ko ñiɓirde. Walladhina ɓen jiyaɓam. Idha anfaqu so ɓe nafqi e dow galleji maɓɓe. Ɓe nafqe galleji maɓɓe ɗum woni ɓe gitti dépasse. Lam yusrifu ɓe pakitinta dépasse o. Wa lam yuqtiru kadi ɓe ɓittata dépasse o. O nani de so ɓe gitti, ɓe gittata tan koko hakindi. Wana galle jooɗo ñaama harani. Wana kadi jamde ne heddo ne bona. Wa kana ɓe laatima nafkugol maɓɓe. Qawaman ene hakindi bayna dhalika. Hakkunde hewde e famɗude. Walladhina ɓen jiyaɓam. Allah wi la yad'una ɓe ndewata. Ma Allahi wondude Allah. Ilahan Allah ɓe akhara woɗɓe. Wala yaqtuluna ɓe mbarata. An nafsa fittandu allati ndun. Harrama Allahu ndu Allah harmini warede ɗum. Illa bil haqqi sona e gonga. Te kadi wala yaznuna ɓe jinata. Wa man yaf'al dhalika. Kala mo waɗi gotele ɗe ɗo geɗe ɗiɗi. Yalqa hawra asaman lebte. Yudha'af sowe al adhabu lebte lahu wonande baɗɗo gotele ɗe ɗo. Yawmal qiyamati ñande darnga. Wa yakhlud o sasa fihi e jahannama he. Muhanan o wal hal ko koynaɗo. Illa so wana man taba on tuttiɗo. Wa amana gonɗini. Wa amila golle amalan golle salihan moƴƴe. E immade e jangtaɓe ɓe. Fa ulaika ɓen yubaddilu Allahu. Allah ne wostito sayyi'ati nati gonta moƴƴe to lahara. Wa kana Allahu siforima Allah. Ghafuran ko jafotoɗo rahiman jurmotoɗo. Allah wi wa man taba on mo tuubi. Immade e bakkat mun. Tawa wana haalaɓe ɗo ɓe. Wa amila jomum golli salihan golle moƴƴe. Fa innahu kanko yatubu omo rutto. Mataban ruttorde ila Allahi fewde Allah. Walladhina ɓen jiyaɓam. La yashhaduna zura. Ɓe cettota ko fenande. Wa idha marru so ɓe birtima billahwi haala bonka. Marru ɓe birto kiraman. Eɓe teddi ɗurnade haala bonka ka. Walladhina ɓen jiyaɓam. Idha zukiru so ɓe mbajorama. Bi ayati e ayeje rabbihim jomiɓe. Lam yakhirru ɓe pukkotako. Alayha e ayeje ɗe. Summan ko ɓe fatɓe. Wa umyanan ko ɓe wumɓe. Bal ɗaccu kharru ɓe pukko sami'ina eɓe nani. Walla mbiya ɓe ketti. Nadirina eɓe ndara muntafi'ina eɓe naftori. Allah wi walladhina ɓen jiyaɓam. Yaquluna ɓene mbiya rabbana jomi amen. Hab lana hokku min. Min azwajina immade suddiɓe amen. Wa zurriyatina e geñli amen. Qurrata a'yunin ɓumgol yitere. Min jiyaɓe ɓe ɗoftima an Allah. Wa ja'alna mbaɗa min imaman ko min ñemtinɓe lil muttaqina wonande hulɓe Allah. Fil khayri e moƴƴere. Ulaika siforiɓe ni ɓe. Yujzawna, eɓe njoɓe, al-ghurfata, sooro e nder aljanna, bima sabaru, sabu ko ɓe muñe ɗoftaade Allah. Wa yulaqqawna, eɓe kawra, fiha, to soorooji to, tahiyyatan, calminaali, wa salaman, e kisal, immaade e maleykaaji. Khalidina, ko ɓe saasooɓe, fiha, e aljannaaji ɗi. Allah wi hasunat, moƴƴi, mustaqarran, ñiiɓirde, wa muqaman, e darorde. Qul, Muhammad, wiya Makkanaaɓe, lawla, sinno wana, du'a'ukum, dewgol mon Allah, ma ya'ba'u, wondaaka, bikum, e mon, Rabbi, jooma. So wana ko nduwotoɗon ko, caɗeele ngara mbiya, ya Allahu, yo Allah, Nelaaɗo wi noon Makkanaaɓe, kanko Allah haaju makko alaa e maɓɓe. Faqad kadhabtum, on penni Nelaaɗo e Qur'aana. Fa sawfa, yaama, yakunu, laato leepte, lizaman lakum, ene ñiiɓani on, ñiiɓani on to laakhara. Suratu Shu'ara'i makkiyatun, nani de, illa wa shu'ara'u ila akhiriha fa madaniyun, wa hiya mi'atani, a nani de, wa sab'un wa ishruna aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi ko innde Allah, Arrahmani ko innde Allah, Arrahimi ko innde Allah. Allah wi Qasim Mim. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika. Allah de ɓuri anndude haajaande mum e firongol ɗo konngol. Tilka, ɗee ɗo aayeeje, ayatu ko aayeeje, alkitaabi, deftere Qur'aana, almubini, feññinde goonga iwde e fenaande. La'allaka, yaama aan o Muhammad, baaxi'un, ka kalkoowo, nafsaka, hoore ma, alla yakunu, batte Makkanaaɓe laataaki, mu'miniina, ko gooŋɗinɓe. Allah wi, in nasha, so min njolaama, nunazzil, min njippina, alayhim, e dow maɓɓe, minas samaa'i, immaade to dow asamaanuuji, ayatan, haawniinde, fa zallat, wattina, a'naaquhum, daaɗe maɓɓe, khaadi'iina, ene njankini, laha, wonande kaawis o, fa yu'minuuna, ɓe ngooŋɗina. A nani de, Allah wi, wa ma ya'tihim, araani e maɓɓe, min zikrin, jangtogol hono Qur'aana, min arrahmani, immaade to Allah, muhdasin, e seesnaade, illa, so wonaa, kaanu, ɓe laatiima, mu'ridiina, eɓe ŋoorni, anhu, ga Qur'aana o. Allah wi, faqad kadhabu, ɓe penni, bihi, e tihim, ene fay arde e maɓɓe, anba'u, battane, ma kaanu, ko ɓe laatinoo, yastahzi'uuna, eɓe njalkita, bihi, e muɗum. Allah wi, awalam yaraw, mate ɓe ndaaraani, ilal ardi, feewde e leydi, kam heewi, ambatna, ko min punni, fiha, e leydi he, min kulli zawjin, kala sifa, karimin, jooɗɗo. Inna fi dhalika, woni e ko jangtaa ɗo ko, la ayatan, dalilu tindinoowo, a nani de, timmal kattanɗe Allah. Wa ma kana, laataaki, aktharuhum, ko heewe maɓɓe, mu'minina, ko gooŋɗinɓe. Wa inna rabbaka, joome, lahuwal azizu, kanko woni teddirɗo yoftaade e heeferɓe, arrahimu, jurmotooɗo juulɓe. Wadhkur, siftor, ya Muhammad, siftin yimɓe ma ɓe, idh, tuma, nada rabbuka, nde joome noddi Muusa, Muusa. Nde Allah wi Muusa jamma, ani iti ar alqawma, yimɓe, alzalimina, tooñirɓe ko'e mumen keefeeru, rasulan, ka nelaaɗo. Qala Fir'auna, Fir'auna wi, a nani de, nani de, ɗum woni ko wi, qala Fir'auna, Fir'auna wi, a nani de, ɗum woni ko wi, a qawma Fir'auna, yimɓe Fir'auna, a nani de, ɗum woni ko wi, ala yattaquna Allaha, ko haɗi ɓe kula Allah, ɓe ɗofto Allah, ɓe ngooŋɗina Allah. Qala Muusa, Muusa wi, Rabbi, joomam. Muusa wi, e joomam, innani de, inni min de, akhafu, miɗo hula, an yukazzibuni, nde ɓe pennata mi. Wa yadiqu, ɓitto, sadri, beccam e ko ɓe pennata kam ko. Wala yantaliqu, wellitaaki, wellittaako, lisani, ɗemngal am, bi ada'i risalati, e tottude nelal ngal. A nani de, lil uqdati, sabu fimde, allati, nden fimde, fihi, wonde ɗemngal makko. Fa arsil ila, a nani de, nel, ila akhi Haruna, fewde e musiɗɗam Haruna, wa lahum, ene woodani ɓe, alayya, e am, zambun, bakkat. Eɓe njogee am njoftiigo, mi warino neɗɗo maɓɓe, wata ɓe mbartaade mi. A nani de, ɗum woni ko wi, fa akhafu, miɗo hula, an yaqtuluni, nde ɓe mbardata kam, bihi, sabu warde mi neɗɗo maɓɓe o. Qala ta'ala, Allah wi, kalla, ala, ɓe mbaawa warde ma, ɓe mbarata ma. Fadhhaba, njaade, ano e mawne o, bi ayatina, e kaawisaaji amen, Inna minen mustami'una, miɗen ketti ma'akum wondude e mon. Ma taquluna, ko kaaloton. A nani de, fa'tiyahu, ngare Fir'auna. A nani de, ɗum woni ko wi, ngare Fir'auna. Faqula, mbiye mo, inna minen ɓee ɗo ɗiɗo, rasulu, ko min nelaaɓe Rabbil alamina, jeyɗo tagoore, ilayka, fewde e ma. Aɗa andi ko min mbiyani? An arsil, oppit, ma'ana wondude e amen, neldu wondude e amen faade Sham, Bani Israila ngol ɗo e leñol. Fa atayahu, ɓe ngare makko, fa qula lahu, ɓe kalni mo. Annahuma Musa e Haruna, lamma ntalaqa, nden ɓe mbellitima, ila Fir'auna, yaade yettinoyde Fir'auna nelal Allah. Ƴewtan lam yu'zan lahuma, ɓe cakkitinanaka nadde, sanatan, hitande hiɓɓere, fi dukhuli, nadde galle Fir'auna. Lebbi 12, eɓe ɗo damal galle ɗo dari, eɓe patta ha ɓe kokke audience. A nani de, ɗum woni kaala ka firtata. Fa dakhala al bawwabu, ñande hiɓɓi lebbi 12 nde. Fa dakhala al bawwabu, denowo damal galle Fir'auna naati, ala Fir'auna, e Fir'auna. Wa qala lahu, o wi Fir'auna, ha huna, ne to damal to, insanu, yimɓe, yaz'umu, eɓe ngaaƴo, eɓe mbiya, annahu, kanko neɗɗo o, rasulu, ko nelaaɗo Rabbil alamina, jeyɗo windere. Fa qala lahu Fir'aunu, Fir'auna wi gardien mun o, i'zin lahu, sakkitan mo naata, la'allana, mbele enen, nadhaku, eɗen njala, ma'ahu, wondude e makko. Fa dakhala alayhi, ñande mum Musa e Fir'auna, ɓe naati, Musa e Haruna, ɓe naati e dow Fir'auna. Fa wajadahu, ɓe tawi Fir'auna, qad akhraja, omo yaltini, siba'an, daddoji, min asadin, ɗum ko barooɗe, wa namurin, e cewli, wa fuhudin, e geɗe ɗe ngannduɗaa tan jaawɗe halkude yimɓe. Omo jogii ɗum hankadi, yatafarraju alayha, omo yewtira ɗum, omo bungira ɗum. Ene ndoga ne ngarta, omo ndaara. Fa khafa, huli, khuddamahuma, ƴewtan denowo, a nani de, daddoji ɗi huli, an tabtisha, wata ɗi njawlaade, wata barooɗe ɗe nanngude, ɓe Musa e Musa, wa Haruna e Haruna. On sokli wata barooɗe ɗe ñaamde ɓe. Fa asra'u ilayhima, kanko on ɓe njaaci faade e Musa e Haruna. Wa asra'ati siba'u, daddoji ɗi kadi njaaci ila Musa e Haruna. A nani de, kamɓe ɓe kuli wata daddoji ɗi ñaamde annabaaɓe Allah ɓe. Eɓe ndoga, eɓe ndanda ɓen. Barooɗe ɗe kadi ndoga ne njaaɓani Musa e Haruna. A nani de, ɗum woni kowi. Fa aqbalat, ɗi kuccitani. Talahasu, eɗi metto. Fir'auna kay ɗo andi bone waɗi. Eɗi metto aqdamahuma, pele Musa e Haruna. Barooɗe ɗe njetti ɓe tan, wone laaƴaade koyɗe maɓɓe. A nani de, wa talsaqu, eɗe tatta, hududaha, kooɓe majji, bi fakhidayhima, e bu'al Musa e Haruna. Ɓe ɓama kooɓe majje kanje barooɗe ɗe, ɗe ngona e mom, a nani de, ɗe ŋaañaade, a nani de, bu'al Musa e Haruna. Enen Umar ko hoori innde mum Allah fof. Ñande mbirduɗa mbaroodi yaaɓan ma ne jogori wiide ne mooma ko hoore mum e bu'al ma. Nanda saɗa tawe ɗon. Eyi, ɗum woni ko wi. A nani de, fa ajiba hawa Fir'aunu, Fir'auna min dhalika, e ɗum ɗon. Ɗum ɗo hay Fir'auna sanne. Fa qala Fir'auna wi ɓe, ma antuma, hol onon? Qala, ɓe mbi, inna minen, rasulu, ko min nelaaɓe Rabbil alamina. Fa arafa Musa, tan o anditi Musa. Nde on li annahu, sabu Musa, nasha'a, mawni, fi bayti, koye galle makko. Jooni mo ara wasaade Musa. O wi, alam nurabbika fina walidan. E mbele wona min nema ko ɗo ka cukalel. Famtanna alayhi awwalan. O wasi Musa gadanol. Bi ni'mati, e nema at-tarbiyati, ko neyi on ko. O wasori ɗum. Wa saniyan, ɗimmel ngel. Bi adami, e wasde, mu'akhadati, nangirde Musa. Bima waqa'a minhu, ko yane Musa, min qatlil qibtiyyi, ko warno neɗɗo makko ko. E jooni filmu o tuggata. A nani de, ɗum woni ko wi. A nani de, ɗum woni ko wi, o wi, alam nurabbika. Mbele min ne'anima fina e nder galleji amen. Walidan, ka cukalel. A nani de, ɗum woni ko wi. Wa labista, ñiɗɗa. Sinina, duuɓi, min umrika, immade e ngurdam ma. 30 sana. Duuɓi 30 mo galle Fir'auna. Yalbasu, omo ɓoorno, min malabisi, e ɓoorneteeri Fir'awna, Fir'awna. Wa yarkubu, omo waɗɗo, min marakibihi, e mbaɗɗeteeri Fir'awna. Wa kana, laatinooma yimɓe Fir'awna, ɓe yusamma, omo wiya ibnahu, ɓii Fir'awna. Wa fa'alta, mbaɗɗa, fa'alataka, golle ma. Fir'awna nana wultina mo ko wari neɗɗo mum ko. Allati, ɗen golle, fa'alta, ɗe mbaɗɗa. Mbarɗa neɗɗam. Wa anta, an Muusa, minal kafirina, njeyaɗa koye ubbooɓe neemaaji. A nani de, ɗum woni ko wi. Qala Muusa, Muusa wi Fir'awna, annabi Allah o dartoto mo jooni. Fa'altuha, mi waɗi ko mbiɗa ko. Idan, saanga nde mbaɗanmi ɗum ɗe. Wa ana, min Muusa, min ad-dallina, miɗe jeyaa e majjuɓe. Amma atani Allahu, ko Allah hokki kam, ba'daha, caggal warde mi neɗɗo mon, minal ilmi, e ganndal, war risalati, e nelal. A nani, nde mbaɗanmi ɗum nde, mi anndaano ɗum e geɗe. Fa farartu, ndogmi, minkum, immaade e mon. Lamma khiftukum, tuma nde kulmi on. Muusa wi mo, fa wahaba li, hokki kam, Rabbi, joomam, hikman, ganndal. Wa ja'alani, joomam waɗi kam, minal mursalina, ko mi nelaaɓe njeyami. O wi, wa tilka, kon ɗo neemayol. Wa tilka ni'matu, Muusa wi, kon ɗo neemayol. Ano Fir'awna, munnuha, woni ko mbajata, alayya, e dow am. Mi woni, a woni gallam de, a wari neɗɗo de, aɗa waɗanno ndani. Ɗum ɗo mbajirta kam. A nani de, anne kay, ala tamunnuha, woni ko mbajata, alayya, e am. Anne kay, an abbatta, ɗena maccini bani Israila ngol ɗo leñol. Aɗena watti ɓe maccuɓe. A nani de, ɗum woni ko wi, bayanu li tilka, a nani de, ɗum qala Fir'awna, Fir'awna wi, Muusa, jooni accu haala. Wa ma rabbul alamina, hol gonɗo jeyɗo tagoore? Alladi qulta, mo mbiɗa, innaka, wonde an rasulahu, ka nelaaɗo mum. O wi ni Muusa. Muusa wi mo, qala, Muusa wi, rabbu jeyɗo assamawati, asamanuuji, wal ardi, e leyɗeele, wa ma baynahuma, e ko wiƴata hakkunde asamanuuji e leyɗeele. In kunina, oɗon jenana, bi annahu ta'ala, wonde kanko Allah towɗo, khaliquhu, woni tagɗo. Fa aminu bihi, gonɗine mo, wahdahu, kanko tan. Qala Fir'awnu, Fir'awna wiyani, liman hawlahu, wonɓe seraaji makko, tedduɓe laamu makko. Ala tastami'una, mate on kettotaako, walla mate on kettaaki, jawabahu, jaabuwol Muusa, allazi, ngol jaabuwol, lam yutabiqi su'ala, ombondirani e lamndal lamndi momi ngal. Mo wiinani, hol joome tan jeyɗo asamanuuji, jeyi leyɗeele, ko woni hakkunde asamanuuji e leyɗeele. Fir'awna wi ɗum e kanum ko lamndi ko yaadani. Qala Muusa, Muusa wi mo, rabbukum, jeyɗo on, wa rabbu, e jeyɗo, abaikum, waabiraaɓe mon, al awwalina, adiiɓe. Jooni kay Muusa yettima mo kaddi, Allah jey ma, jey ba ma, jey yumma, jey ba mum ba ma, haa to haaɗoy. Muusa wi mo ni. Qala Fir'awna wi, inna rasulakum, nelaaɗo mon, allazi, on, ursila, nelaaɗo, ilaykum, fewde e mon. Ngannde de, kanko de, la majnunun, ko kaŋŋaɗo. Oɗo biɗo ko nelaaɗo Allah o de, ko kaŋŋaɗo. Hol joome tan, jon jon tan mbatta hen babam haala yahani ara hen. Ɗum haala ka firtata. Qala Muusa, Muusa wi mo, rabbu jeyɗo al-mashriqi, funnaange, wal maghribi, e hirnaange. Wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde hirnaange e funnaange. In kuntum, son laatima, ta'qiluna, oɗon paama, annahu kadhalika. Fa aminu bihi, gonɗine mo, wahdahu, kanko tan. Qala Fir'awnu li Muusa. Fir'awna wiyani Muusa, mi nani haala ma. Kono de ngannda, la in ittakhadta, sa jogitima, ilahan, Allah, ghayri, ko jiida e am, la aj'alannaka, min e mami watte, minal masjunina, e sokaaɓe kaso. Kana sijnuhu, laatinooma kaso Fir'awna, shadidan, ene satti. Yahbasu shakhsu, omo dumba neɗɗo, fi makanin, e nokku, tahtal ardi, les leydi, wahdahu, kanum tan. La yubsiru, yiyata, wala yasma'u fihi ahadan. Hay gooto o nanata toon hay so haali. A nani de, qala lahu Muusa. Muusa wi mo, awalaw ji'tuka, hay so mi addanima, bi shay'in, e huunde, mubinin, feeñde. Hay so mi addanima hujja. Qala Fir'awnu lahu, Fir'awna wiyani Muusa, fa'ati, addu, bihi, e hujja o, in kunta, sa laatima, min as-sadiqina, aɗa jeyaa e gonɗuɓe. Fa alqa asahu, Muusa werli sawru mum. Fa idha hiya, njaka sawru ndu, su'banun, ko ngowla, mubinun, mawba. Wa naza'a, o yaltini, yadahu, junngo makko, e nder daande wutte makko. Fa idha hiya, njaka junngo ngo, bayda'u, ko ngo ranewo, linnazirina, wonande ndaarooɓe. Qala Fir'aunu, Fir'auna wiyani lil mala'i dental hawlahu wonɓe sere makko. Inna hadha, oɗo Musa de la sahirun ko bileejo alimun daɗɗo gandal e mbilew. Onon kam on jii ko o watta ko. Kono ngandon yuridu omo yiɗi an yukhrijakum nde o yaltikum immade e leydi mon bi sihri e mbilewji makko. Fa madha ta'muruna, holko jamirton e kabaru makko? Qalu, watulaɓe makko ɓe mbi, arjihi nemnammo, wa akhahu e musidɗo makko, wa ba'ath nel fil madaini e gure hashirina ndenta. Ya'tu ko gure ɗe ngaddamma bi kulli saharin, kala pewɗo gandal e kala kulli saharin, kala bileejo mawɗo alimin ke gando mbilewu, ganduɗa ne daɗa Musa e gandal mbilewu. Wa jumi as-saharatu, a nani de, wa jumi a rendina as-saharatu wileɓe, li miqati e fodore yawmin ñalawma, ma'lumin gandaɗo. Wiyama ko beetawe, te ñalawma o ko ñalawma julde yimɓe Fir'auna. Wa qila wiyana linnasi wonande yimɓe, hal antum yati onon, mujtami'una oɗon ndenti, la'allana mbele enen nattabi'u eɗen ndewa as-saharata wileɓe, in kanu so laatima hum kamɓe wileɓe ɓe al-ghalibina ngoni folɓe. Falamma jaa nden ari, as-saharatu wileɓe, qalu li Fir'auna ɓe mbiyani Fir'auna, a hinna lana yati ene wodani min, la ajran jobdi, in kunna so min laatima, nahnu minan al-ghalibina ngoni folɓe. Ngacce ha polon taw. Qala Fir'auna wi na'am ey, wa innakum onon son pooli Musa, idan nden la minal muqarrabina, jeeɗon koye ɓallinaɓe e laamam. Qala lahum Musa, Musa wiɓe, caggal nde ɓe mbima min berlima wa amma a werlima. O wi alqu berlo ɗe, mano nden hunde antum onon mulquna kon werlotoɓe. Fa alqaw ɓe berli hibalahum ɓoggi maɓɓe, wa isiyahum e cabbi maɓɓe, wa qalu ɓe mbi bi izzati sabu teddungal Fir'auna, Fir'auna, inna minen la nahnu al-ghalibuna ngoni minen ngoni foloɓe. Fa alqa Musa, Musa werli asahu sawru mun, fa idha hiya jaka sawru ndu, talaqqafu e ndu moɗa, ma ya'kifuna, ko anani de ko ɓe pepindi e kabaru mbilew, anani de ɗum woni kowi, walla mbiya ko ɓe meyti e kabaru mbilew. Fa ulqiya fukki as-saharatu wileɓe ɓe sajidina ɓe cuddi. Qalu wileɓe ɓe mbi amanna min gonɗini bi rabbi e jeyɗo al alamina windere. Rabbi Musa jeyɗo Musa wa Haruna e Haruna. Sabu ko ɓe njii ko wawa wonde mbilew. Qala Fir'auna wiɓe ahamantum lahu. On gonɗinan Musa qabla ko adi an adana lakum nde cakkitinanammi on. Innahu ɗum ɗo la kabirukum ko mawɗo mon. Alladhi on mawɗo allamakum sihra gandinɗo on mbilewu. Fala sawfa yama ta'lamuna gandon ko jogori dañde on ɗo am ɗo. Law qatti annama mi taƴ aydiyakum juuɗe mon, wa arjulakum e koyɗe mon, min khilafin immade e ngada meña. Wala usallibannakum, mami feto on, mi feŋa on ajma'ina dendagal. Qalu wile torla ala toñange ala e nanide e ko mbiɗa ko. Nanide torla ala e amen ko kalɗa ko. Wonde ma feti min peŋa min. Ɗum ko bolle puyɗe. Inna minen a nanide munqalibuna ko min ruttotoɓe. Ila rabbina fewde e joomi amen caggal mayde amen. Inna minen natma'u miɗen jorti. An yaghfira lana nde yafanto min rabbuna joomi amen. Khatayana bakkatuji amen. An kunna min latima awwala minen ngoni arwande. Al mu'minina gonɗinɓe Allah fi zamanina e sanga amen. Allah wi wa awhayna min bahayi. Ila Musa fewde Musa. Ba'da caggal sinina duuɓi aqama ha ɗi o ñiiɓi baynahum hakkunde yimɓe Fir'auna. Yad'uhum omo noddaɓe. Bi omo noddiraɓe bi ayatillahi e kawisaji Allah. Ilal haqqi fewde e gonga. Falam yazidu ɓe ɓeydoraki illa utuwan so wona mawnikinare. Allah wi an nisri yaadu bi ibadi e jiyaɓam. E yaade jiyaɓam ɓe. Jamma innakum onon noon muttaba'una kon reweteɓe. Fa arsala Fir'aunu. A nani de ɗum woni ko wi, njehe ko jalte an yimɓe ma. Kon reweteɓe. Fa arsala Fir'aunu, Fir'auna neli. A nani de nden o habrama. Musa e Bani Israila naɓe nana doga mo. Nden o habrama. Kanko Fir'auna o neli. Fil madaini e gure. Ila wiyama kana lahu omo jogino. Alfu madinatin, 1000 wuro manngo. Ɗum ko kanko laami ɗum. Wasna ashara alfu qaryatin, e 12000 wuro taw wona manngo. Enen mbiyata burusaaji. Omo jogii 1000 wuro manngo, omo jogii 12000 burus. Hashirina, yo ɓe ndendu, yo ɓe ngaddu, a nanii de, konuuli maɓɓe, haɓeteeɓe maɓɓe. Inna haula'i, ɓeeɗo kon ɗo yimɓe, ɓeeɗo yimɓe la shirzimatun, ko ɓe taƴitinde, walla mbiya ko ɓe pellel, qaliluna, seeɗa. Ƴeewa wi Muusa e yimɓe mum ko yimɓe seeɗa. Qila, wiyama kanu, ɓe laatima, sittumi'ati alfin, ko ɓe 600000, wa sab'ina alfan, e 70000. A nanii de, ɗum woni ko wi. Wa innahum, Muusa e yimɓe mum, la gha'izuna, ko ɓe mettinanɓe, lana, wonande en de. Ɓe mbaɗi kone metta en de. Fir'auna de woni e wasaade, o wi, wa inna, minen, la jami'un, ko min dental, hadiruna, renteteeɓe. Minen ko min dental, ma min dente. Mi ko dental amen, hay gooto waawa min. Allah wi, fa akhrajnahum, min jaltini ɓe, min jannatin, immaade e gese. Kabaaru makko ko ɗo gasata. Wa uyunin, e cawle. Hankadi caangli ne ngila partout. Wa kunuusin, e nganuuji. Omo mofti haa heewi. Wa maqamin, e batirɗi, karimin, jooɗɗi. En nganndi kam Fir'auna batirɗe mum ne yooɗi. E si ko Allah wi batirɗe makko ne njooɗi, ɗum kam en nganndi ne yooɗi. Kadhalika, hono ngol ɗo yaltingol. Wa awrasnaha, min dontini ko min jaltini ɓe e mum ko. Bani Israila, ngol ɗo leñol. Ba'da, caggal igraqi Fir'auna, yoolaade Fir'auna e yimɓe mum. Fa atba'uhum, ɓe ƴelliti e Muusa e yimɓe mum. Mushriqina, saanga puɗnaange. Muusa en nana, kamɓe ɓe na ngara, gaño ne caggal, maayo ne yeeso. Ni kabaaru o wayi. Falamma tara'a, Allah wi nden yiwndiri aljam'ani, dente ɗe ɗiɗi. Qala ashabu Muusa, yimɓe Muusa mbiyani Muusa, inna, enen de, la mudrakuna, ken hefteteeɓe. Yudrikuna, en hefto en dental Fir'auna, wala taqata lana, sembe alana en bihi e maɓɓe. Wa qala Muusa, Muusa wi, kalla, ala, en keftetaake. Inna ma'i, ene wonde am, rabbi, joomam. Sayahdini, joomam ma hollam, ma fewnam laawol daɗal. Allah wi, fa awhayna, min mbahayi, ila Muusa, fewde Muusa. Min mbi mo, an idrib, fiiru, albahara, maayo ngo, bi asaka, e sawru ma ndu. Fa darabahu, fi, fanfalaqa, maayo ngo seeki, waɗi laabi 12. Fa kana, kala a nani laati, kullu firqin, kala laawol, ka tawdi, ene wayno hayre, al azimi, mawnde. Ndiyam ɗam no acciri nokku ni, sa yi ndiyam ɗam ne heedi ga, ne heedi ga, sa soynima cikkata ko kaaƴe mawɗe. A nani de, wa azlafna, min ɓallini. Allah wi samma toon, al akharina, woɗɓe ɓen. Min na mbattini Fir'auna yimɓe mum, haa ɓe naati e naatirde maɓɓe. Wa anjayna Muusa, min dandi Muusa, wa man ma'ahu, e ɓen wonduɓe Muusa, ajma'ina, denndaangal, bi ikhrajihim min al bahri, yaltinde ɓe maayo he, ala hay'ati, e mbaadi, al madhkurati, jangtaandi. Summa aghraqna, refti min jooli, al akharina, woɓɓe ɓen, Fir'auna e yimɓe mum, bi itbaqil bahri, e ombude maayo ngo, alayhim, e maɓɓe. Lamma tamma, nden timmi, dukhulum, naatde maɓɓe, fil bahri, e maayo he, wa khuruju, e yaltude bani Israila, ngol ɗo leñol, minhu, e muɗum. Muusa yimɓe mum njalti haa laaɓi. Ɗo ɓe njalti ɗo, hawre hoore konu Fir'auna ene to yaltirde to, ɓe ga ene ɗo naatirde. Hay gooto heddaaki boowal. Allah artiri ndiyam ɗam. Inna fi dhalika, wone ngol ɗo yolgol, la ayatan, teskuya. Wa ma kana, laataaki, aktharuhum, ko heewe maɓɓe, mu'minina, ko gonɗinɓe. Allah a nani de, ɗum woni kowi. Lam yu'min minhum, gonɗinaani e yimɓe Fir'auna, ghayru Asiya, so wonaa oo ɗo Asiya, imra'atu Fir'auna, e goɗɗo ne wiyee Hizqil, mu'min aali Fir'auna, wa Maryamu bintu Namusa, e debbo ne wiyee Maryam ɓii Namusa, allati, oo ɗo Maryama mo njanngunoɗen caggal, dallat, tindinnooɗo, ala idami, e goski Yusuf, Yusuf alayhi salam. Wa inna rabbaka, joome, lahuwal azizu, joomi woni teddirɗo poolgu, walla leeptude heeferɓe, arrahimu, jurmotooɗo juulɓe. Allah wi, "Watlu, janngo, alayhim, e dow heeferɓe Makka, naba'a, habaru, Ibrahima, annabi Ibrahima, id qala li abihi, tuma nde o wiyanta baam makko, wa qawmihi, e yimɓe makko." Kanko Ibrahima o wi, "Ma ta'buduna, holko ndewoton?" Qalu, baaba o e yimɓe mum mbi, "Na'budu, miɗen ndewa, asnaman, sanamuuji, fa nadhallu, miɗen ñiiɓi, akifina, rewde, fa nadhallu, miɗen mbattina, akifina, miɗen ñiiɓi, laha, e rewde sanamuuji ɗi." Qala Ibrahima wi baamum e yimɓe mum, "Hal yasma'unakum, yati sanamuuji ɗi enen nanana on, id, tuma, tad'una, nde ndewoton ɗi, aw yanfa'unakum, walla eɗi nafa on so ndewii ɗi, aw yadurrunakum, walla sanamuuji ɗi ene lorla on so ndewaani ɗi?" Qaalu, ɓe mbi, "Bal," qaalu, ɓe mbi, "Bal, alaa, bal, ɗaccu, wajadna, min tawi, aba'ana, waabiraaɓe amen, a nanii de, kadhalika, hono no min mbaɗirta ni, yaf'aluna, ɓe mbaɗiranno." Qaala, a nanii de, Ibrahima wi, "Afara'aytum, kabree kam, ma kuntum, ko laatino."